أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة أما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين bandiraɓe caggal yettude Allah e julde annabi jo sallllahu alayhi wa sallam en calmini ceero men jinnaɗo men ceero Ahmad Tidiane Ba Alpha Mouhamadou Souleymane ɗo e Kahaydi eɗen goni e legal men moderne ñalawma men alhamisa eɗen goni e dew mawlude hande ne yaare balɗe jeenayyi eɗen ɗo noon jodde makko sappo eɗen goni e dew mawlude en yaare balɗe sappo hande eɗen ɗo noon jodde makko eɗen kuccire makko omo jokkana en jewte l'islam ɗe hewno jokkande julɓe ha naftoro ɗum noon ceero min calmini min juurima. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته تقل لكتدن المود من شيرن عمل لي جالة ورسول إذن جد شيرن من جنار من خليفة من شيرن من أحمد تيجان ألفا ممثلة إذن جوكا كر جوت من جوت إسلام إن شاء الله وقيل هنكي فورنا وديد كونو إنا وينو مساقا وني قربان من وناتو مكودو ɗum noon tawatara ɓe yewtere jayde an ko mon Issa Youssou Lengol Cham e ceerno men ceerno Amadou Mouhtar to Wolum ceerno Demba Cissé e dendagal almuɓe Moussa Ndongo to Nere e Abdourahmane Ndongo to Nere ene wonde Ibrahima Sall ɗo e kay heyɓe eɗe kuccide jinnaɗo men ceerno men khalifa men ceerno Ahmad Tidiane Alpha Mamadou Sile arande men kadi yewtere men islam inchallah no wowi waɗande en ni kadi eɗen duwonomo kadi yo Allah junno gurdam makko en ɓooyi joddade makko kadi eɗen mbaɗa ɗeɗo jewte inchallah julɓe ne naftoromo eɗen duwonomo kadi yo rontinu kadi ɓesgu makko inchallah en calmini dendagal seereɓe dendagal jinnaɓe sirifaɓe e dendagal almuɓe e moƴƴuɓe to gonɗo e dente men WhatsApp inchallah en gari kadi yewtere men islam inchallah bisimillah ma ceerno. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. نعم. مسلمت مام أنت قوته وكلمة داكو مسلمت مام دندان الجول من وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. نعم. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. نعم. إنك مسلمت مام دندان الجول بفون بوتري أكو كلمة داكو أدون سلمنا عما هو بفوتي سلمنا عما مسلمت هذا. نعم. مسلمت هذا ما. نعم. بنيا قو الله تدود تودو. نعم. yo adde windere fo moƴƴere yurɓe hefere ɓe fof ɗeɗo tampereje ɗeɗo diƴƴe ɗiɗo goƴaji ɗeɗo lebte ɗum ɗo koye lebte jeeya ɗiɗo tuboji yoga hen koye lebte jeeya no Allah wala fo waɗa wa ma ya'lamu junuda rabbika illa huwa a goto anda kunuji Allah no poti sona kanko no welda fof wardata no welda fof adirta ko werno ene so welama halkude koko nafanno ko halkirtuma so welama halkude koko jiɗɗa ko kadi o halkirtuma ko nafanno ko kadi ɗum halkata yimɓe fof kay jinno ko toɓoyi ɗum ɗo kam ko halkade so tawi kay toɓa ma toɓa nde jabbe remme waɗe fof toɓa ari reggini fof hay ko jabbanoko heeli hay kuɓeje lebtere ɓurta ɗo yo Allah yitane ɗe e lebte yo Allah yitane ɗe e lebte yo Allah dañen ko nafata en yo Allah dañen e yurmede muɗum ko nafata en ko en heeƴa e meɗen ko mbawɗen jogade e ko mbawɗen naftorade e dendagal kala ɗo leyɗele ɗe ɗo goni eɗo musibaji goni eɗo caɗele goni fof yo Allah wattu jaam fof yo Allah wattu jaam fof yo Allah wattu jaam to julɓe to eɗo heefereɓe to e dendagal tan leyɗele ɗe fof kala ɗo dillere wonde ene lorla bani adama yo Allah wattu jaam yo Allah wattu jaam ha jefte ɓeɗo ɓanniɓe danniɓe sukaɓe meɗen wonɓe ladde eɗen gone ɗiɗo sohlaji haylidi goytiri noon en paltaki kala ɗo ɓe goni haysuma taw koye leyɗele mabɓe ni ɓe goni eɓe jogui caɗele ko wayno asoɓe kanŋeji e leyɗele meɗen ɗe e nder Mauritanie walla fanande kamɓe fof yo Allah waɗanɓe jaam fof en paltaki hay goto yo Allah humto dendagal hajuji ɗi fof kalɗo neɗɗo woni gonɗo e nder wuro e jahowo e daddowo e demowo e gaynako kala joguiɗo haaju yo Allah humtan ɗum haaju muɗum sobo barke nduɗo leyru moƴƴuru ndu gonɗeɗe muɗum kadi ɓe jayi nabi sallallahu alaihi wasallam jewte meɗen eɗen jokka hanki ponɗen wadde kono ma jarɗo jafoɗon caggal noon nde calmitoɗon e salminago goɓe calmina on go so jejjitani ɗo darnoɗen e batta Qur'anul Karim kalon so jejjiti kadi o gandi o kettata ko ngala hen haaju bisimilla kadi min kam mbaɗano darnuɓe ɗo jokken
wona turde hoore kay jaw tapandi on kala ko on jabot ko had woto darnuɗen andi woto darnuɗen on jarama cakkitoɗe koye affaire julde nam affaire julde abbade almami nam e janngude fatiha e nder julde e rewde e konngol almami e golle muɗum nam ɗum ɗacciruɗen adi julde nde noon ko salligi so tawi ala ngantu nam alay sago ko salligi so ngantu waɗi tamamuya nam salligi one pamone ko terɗe jeeɗiɗɗe Allah haali e Qur'an tan ko ɗum tan woni salligi kaji ko yoɗe loote nam ɗo wi yo loote yo loote ɗo wi yo maske yo maske nam ɗo wi yo laɓɓini yo laɓɓini wona no waɗete ni no mbaɗami battumi walla ko no jiɗi mbaɗen ala wona noon nam an noon namdinoɗo namdal maɗa mbaɗɗa kam o jo aɗa endologie mbiɗa an to gonɗa to a yi yimɓe nam kañumen sene calle goo ɓartata kawasi muɗumen ko hen tan mbaɗata nam an noon ɗum ene jaggi ene humpuma aɗa caro ɗum gal so tawi tawɗa toon ko ɗum soɓe calle goo kamɓe ɓartata kawasi mabɓe maskata koye dow kawase nam a tawi toon bone bonɗo de kay nam Allah ko kañum farli e jeyaɓe muɗum ko o yiɗi ko nam wona ko ɓe yiɗi ko ala koko o yiɗi ko o farle mabɓe wona ko ɓe jiɗi ko o farle mabɓe wona ko ɓe jiɗi ko o farle mabɓe de nam ko Allah wi ko so tawi mbaɗa tan mbaɗa waɗa so mbiɗa tan boppa ala wona noon nam mbatton hakkillaji moɗon e ɗiɗon salligaji kala maskuɗo e kawase muɗum juulani so almami o juulani nam so ɓawo o juulani hay so almami juma so maski e kawase makko o weddomo ladde nam so tawi gantu waɗi noon basi ala ko ma ndewa e makko sa gayni firdu a juulani nam Allah limti gueɗɗe fof Allah wiyani yon masku e dow kawasi Allah wiyani saɗa waɗa laafa maɗa ya masku hen nam Allah wiyani saɗa waɗa lone maɗa ya maske yeeso maɗa ya maske hen lone ma Allah wiyani saɗa waɗa ganguji ya waɗa ganguji maska hen nam Allah wiyani so tawi aɗa maska e koyɗe ya waɗa kabasi ala caggal a'udhu billahi minash shaitanir rajim nam ya ayyuhalladhina amanu idha qumtum ila salati faghsilu wujuhakum aɗa waɗa lone maska faghsilu wujuhakum nam wa aydiyakum aɗa waɗa ganguji wamsahu bi ru'usikum aɗa waɗa laafa nam wa arjulakum ila al-ka'bayni mbiya aɗa waɗa kawas a fen mbimi on pen ko Allah haali ko ɗum tan wonata nam arani maskude ko joom huffuji en e hawɓe walde nden e zaman on nabi sallam a ɓorno paɗe ma baltete walla aɗa yaha baltete haali ibn al-Walid yontere ha yaade e nangue o meeɗan tella dow pucci yontere balɗe jatati ko maskuno ko hen woni nam tawi so Allah hokkiri mo saɗa maskana so tawi ko ɓen a lawƴa so a lootima ha laaɓi walla a lootaki walla an kam kala nde paaɗa nanude goyɗe ma ɗe botuje nam yara koɗe laaɓɗe ɗo nde salligi nannaɗe hen so waktu no heftoymama a fayi salligade waktu goɗɗo maska e dow majji nam wona alda salli kay yahani walde walla adode ƴetta tan koye gara tan popa ala kullin onon wonɓe toon ɓe kala ɗiɗo boneji ɗe jiiɗon maskogo e dow kawasi julde heede haram nam Allah en andi koyngal wiyete en andi no kawasi wiyete haali hay wurtel no wiyete ɗamis onani nam haali hay paɗe Musa alayhi salam faklanali Allah nandi fof nam gartira hakkillaji muɗon ndi ala ko Allah heddi ɗum e ko yiɗi ko nam laɓɓino ha laaɓi limtiɗe ɗo tedde jiiɗel gotel ko jiɗon fof wi ko yo laaɓi nam ila ɓumtum ila salade faghsilu o wiyani famsawude famsawu wi tan ko hoore nde sa yi ɗum ko duttugol ngol nam ko nawgol ngol haali sago Allah wiyan dutta te eɗen jeeɗe wiide ɗum ɗo ala hen fof ko heedam a wiyama tan haysinno ko hakkude peɗile maɗa walla hakkude segene o ni e nguru ngu so tawi laaɓani ndiyam natani toon salligi ma jaaba laaɓani saka kawase ɗum ne gata tamamoye onne kadi pamon ko noon nam yeeso ngo lonne watta hen juutɗe ganguji mbattake hen nam so tawi an ende lusinajo o an namdi ɗum o
so tawi ko ɗuɗɗon jaranoɗa ko mbiɗa ko a yahata toon jokku ka a yahata toon ko kala jiiɗa almami baɗo ɗum won alda e salligo alda e salligo ala juulata neɗɗo e ngal ɗo banggal eyi ngal ɗo banggal goppe ɗum ngal ɗo banggal goppe e ngal ɗo banggal ko heddi kono ko eɗen jokkitira diine meɗen ko jewtanɗen ñanden jaranɗen ko wala solli ala ahadi minhum mata abadan fe nafiqeɓe maynoɓe e zamanu annabi sallallahu alaihi wa sallam nelaɗo sallallahu alaihi wa sallam wi ene juulaɓe wona en jultoɓe de wi kene juulaɓe wona ene jultoɓe o wi annabi sayyidina oumar haɗimo a wuli faw wi sayyidina oumar woppam mettinde ɓerde annabi sallallahu welani Allah jingani annabi sallallahu kono gomni sayyidina oumar nelaɗo sallam gasne julde o wi caggal hannde woto juul hono ɓe ɓe cikkata ko yulɓe gona julɓe innahum kafaru billahi wa rasulihi ko ɓe juulanoɓe koranno kono ɓe jeddi ko annabi sa sallam hono jultoɓe ma ɓe no mbaɗɗoni o jeddirɗon golle annabi sallah sallam ni oɗon cengi kono kono mon tan no juultima debbo juulti ay goto anda debbo no wiyete anda to ja anda to ummi oɗon penna seeranɓe oɗon taƴi hen enɗam oɗon ceerda hen leƴƴi oɗon ceerda hen seeranɓe ceeferago mon e naafigago mon e fasigago moɗon e golɗo jultogol oɗo aya jeppino innahum kafaru billahi wa rasulihi woma to won fasiguna ko hen maayi toon ɓen maayi dino e naafigagal men hen onon ne maayde toon onon jultotoɓe maayɓe paddal ala ndo ala hay hunde ala ko refti hen ko eko mbaɗɗon ko e aaye mo Allah haali ko ɓi ceerno ama nene bereɗo Cheikh Ba kañum téléphone 21h05 ɗo woni fof mo heeɗi dandam de o wiyama Tidiane mbominama o wi ko min Cheikh Ba mbin bisimilla o wi ko mbiɗa waaji o juultama boppu ko wona boppu o juultaka boppu mbimi wona Abdourahmane juultimo o wi o juulta de ko nder wuuro mbimo hol juultiɗomo o wi Abdourahmane e mbimi holmo wimi juultimo mbimi hol toon o wi galle Mamoudou Bintayil e jama muɗum mbimi eyi o min fara mbatta o fi becce mbaɗa juulti ɓi corama nene juulto ma ɗo accani ga bamane waɗa ɗum a tawan ɗum ne kayne janggue dol mon he ɗo ko Cheikh Ba wiyete mi andinma noon so tawi o juulaka boppu jam ala e makko ala ko dental boppu dañete ala jam dañeteɗo dental boppu ha boppu wasa juulede alhamdulillahi rabbil alamin kala ko waɗaka e boppu ɓaade ko fate diine l'islam ko fate ɗum ɗo ganda ko haram so juultaka boppu o juultako galle Mamoudou Bintayel o juulta koto jamma e muɗum o juultaka boppu o juula ko ngokku aɗani ko ngokku o juulta wona boppu o juulta ko ngokku jamayel alladina ittakhadhu masjidan diraran Allah wi wa kufran wa tafriqan bayna almu'minina wa irsadan liman haraba Allah wa rasulahu wa la yahlifuna in aradna illa alhusna Allah wallahu shahadu innahum lakadibuna ko onon an Cheikh Abdourahmane Dem aɗa andi ya ƴeewoy a yijitani ngel ɗo jamayel ngokku ngel ɗo goppon boppu ko ceerno Alhaji Mouhamadou Saydou ɗo rendi waɗi foof duuɓi poɗi ɗi so ɗum jogui no gonga jultoɗe toon kono galleji mon oto pawɗon ɗum ɓen ko jamayel ngokku onani jamayel Mamoudou Bintayel ko jamayel ngokku aɗa rendina kalisaji aɗa totta wonde sanɗaji wuya yo jaabumi yo babiraɓe mabɓe jaabumi yoɓe jaabumi ko kalami ko yo babiraɓe mabɓe jaabumi nafegago ma an Mamoudou Bintayel e fasugago ma min jiyan ha almuɓe yo jaabumi o kalmi wawi wonko guittuɗa hen ɓen jiyanta ha kalisaji ɓe wonko wawi ittude hen min komi jinnaɗo ma sa bonami ni de watta min noon hande mbiyatmami ko Mamoudel Binta sabu bonnam debbo o inde mo heltaka Mamoudel Binta wiyata Mamoudou Binta ilala
nena ma ɓuri ɗon an kam ala ɓurani hay hunde on ka Mamoudine mbiyanmami nam min bontani idi aɗa yenna seeɗa walla aɗa yeeɗa almuba walla ɗeɗa seeɗa mbi yo jabbon nam cikata ko minane ko mbatta ko walla mi anda moƴƴuɓe noon en jooɗi en tawa kono sono ɗum ɓen ɓenda nam oɗon gandi jama bani ɓorayzata bani nadir ko mbanno madi to wara mbi ene yulla sanda kangi nam jamayel gokkugel wona jamayel bo an cheikh ba a winumi o juula ko nder wuro woni mbiɗa mi yaɗa kada tawa nam te mi haalino Abdourahmane mbimama hol jultoro kadi mbiɗa ko Abdourahmane cofe leeto kuudi nam ɗum gorko maɗo kelifal sumi haali hunde mbaɗi enna ɗum Allah sifi e ngel ɗon jamayel hono jamayel gokkugel jultiɗon ngel mbiɓe ko alladina takhadhu masjidan diraran ɓen fasiqe yedduɓe annabi sallam nam mahiri jama pour lerlude e yeddude annabi sallam nam masjidan diraran lurlude e leptude wa kufrane kefera ko ɓen o mbiyata kon hefere ɓen o julto mayɓe nam wa tafriqan baynal muminina jultade mayɓe ko rendinde julɓe walla ko serdude julɓe mi namdi wona mbi mi namdi mbiyata ko serdude julɓe jultade mayɓe ko serdude julɓe nam ko juula ha gasi waɗa no waɗitino fof gasi dutto mbatongol ko serdude julɓe min mi haalanta on ko ala qur'an walla ko mi yennaka nam wa kufran wa tafriqan baynal muminina wa irsadan liman haraba allaha wa rasulahu ha hande ko ne sallam mbad son nam ɗi naafigeji walla halifunna eɓe payi woni ɓe in arana ala ko min fante sona moƴƴere e barkinorade mayde bonde Allah kay ɓuri annude aya onde jippinde e ko mbaɗɗon ko fof goɗum nam walla yahlifuna in arana illa husna jiɗon julto gorko mayɗo ko moƴƴere wona moƴƴere keferi juɗen e fasgago e naafigago Allah wallahu alamu innahum la kadibun kono onon ka kadibun nam on pen e ko ɗo jangguinomo yo julto min barkinoro ɗum koyji jultade ko haram nam ceerno Abdourahmane ne mbayrannomami gueɗal ngal dokkunomami eɗo jaggunomami ɗo ko an wayli ko an firti wona min firtata nam goho Oumar kanko ceerno kañum jangguinimi Hamsa Dia kañum jangguinimi nam min Aliou Sow e Mamadou Gamo ela min ba minen nden darso ɓe guuri ɓe mayani nam an kam ka wuuro Soguinaji yanamno Mamadou Gamo nam ɗiɗi min Alpha Sow Kanel e Aliou Sow kanko jangguini min Moulahadoul Irab nam tati kanko jangguini min Bande Souadou oɗo Oumar Kane yo Allah junnu gurdam makko sa teddini seeɗa ma teddini seeɗa janamɓe min ala e moɗon fof Fouta hoore ala almude biyeteɗo mbasa jaɓata taw ko toñaɗo mbasa jaɓana ɗum nam mi jaɓata ala ne kadi ceernajo kadi biyeteɗo do mbasa jaɓana ɗum on ala yadude nam ala wawi taw ko ceernajo o jibinma kono ñande gotiɗa e makko e bonade andal wona bamma ñande hen ɗum ala hen nam Oumar ko ceerno jangguini kam ɗum ɗo an mi jangguinima yeddu nam hakkeno kor morirno mami no joguirno mami an Abdourahmane no joguirno mami e hoolare ko tuuba ko mbeɗa confiance nam so neɗɗo ko kalnomi adan ko so tawi ɓe gondunomi funnague ɓe so tawi goto hen dañi haaju téléphone kam toon to Côte d'Ivoire toon mben ko yah ceernam nan toon nam en wi Abdourahmane mi haala ɗum e adresse maɗa ha Allah waɗi ñalawma goto ko kalami ɗo ko nam Gabaɓe naaɓe Jowol naaɓe Guirey naaɓe Hammadou Gunare naaɓe woni kala gonnoɗo e ma mo gondumi hen toon ene andi ko kalami ɗo ko nam Allah waɗi inde wotere waɗi ceerno Racine Gadio Gabaɓe ɗo nam wuuro mabɓe ɗo ɓen ginni inde muɗumen nam Allah waɗi waaji goto aɗon wiye Cheikh Baɓi Abou Fayil ko tayor nam ko Gabaɓe najo o ñootani kam min sabanor e yamirore Ceerno Mansour nam 73 o tawi mbaɗa jodde e Ceerno Mansour ari salminde Ceerno Mansour wi kam tawar baba ko paɗɗa e ruttade fas mata ruttaki mbi mbaɗa rutto kay nam kono wurtam ene ñoote gasani taw koy hol ñootowo mbimi o nam jofuni Abou Fayil o wi ya ñootan mo ɓutta o ko ɓuuri yawde ko janngoyo ɓi on de biyeteɗo Cheikh Ba
ene ɓaari duɗal ceerno Abdourahim ari tawi min ma ko Gaba Benajo nawde on wuuri o ma yani jogiimi e makko korsa haa ɗon wawi hade wiya ko ɓaari duɗal ceerno Abdourahim e andudemi duɗal ceerno Abdourahim woni ɗon ɓaarno ko siraji kam jangguintanno ɗon ɓaarimo jangguin siraji ko ceerno Abdourahmane kawisa Allah jaggirmomi noon mi darata koye waktu min mi julna ko kanko yo julnu o tawi fof kanko julnata ɗo gonmi ɗo e galle jare fof yo julnu eɓe gandi kamɓe Gaba Benaɓe fof ne gandi Allah waɗi kamɓe Gaba Benaɓe heɗo Abdourahmane heɗo no moƴƴi tangi mo dokkuɗami e hurum mo dokkuɗami e dokkal Allah ngal Allah hokkimi taw koye maɗa an ummi ka anda mbimi fartangi mo dokkuɗami e dokkal Allah ngal Allah rokkimi taw ko an woni sababu taw koye maɗa ummi an Abdourahmane keɗo no moƴƴi Allah waɗi inde nde waɗi waktu yoni ɓe mbi juulen ɓe kaftima en dari enen juula ɓe mbi goten ɓe mbi juulen ɓe mbi juulen min dari min mbaɗi sappeji ɗo min dari ɗo waaji goto en taaɓo demar galle ngal kamɓe Gaba Benaɓe eɓe gandi demar galle ngal ne waɗi leggal fuma neɗɗo yaɓɓa e leggal he faye nder galle he ko rigol woni less o ari o taawi koyngal ñamala ngal ona o dari caggal o ɓenni mbimi guurne ɓe guurni haɓe gayni min dari kaari naate mawɓe fof keeɗ mbatten hakkille woto namɗo on ñande wonde eɓe gandi ɓe kaldata kono eɓe gandi ɓe jeddata ɓe kaldata kono ɓe jeddata nden wurnama ha gasi ponmi Cheikh Baw Almoudou makko kanko Abdourahmane ceerno Abdourahmane Déme mo jangguini ceerno mo Almoudou mo kanko Cheikh Baw ponmi jungo makko mbimomi ya julnu o ardi o julni ha o gayni min mbaɗi allahumma anta salam hamin gayni min duwi hamin gayni waaji goto hen hakkude amen ko neɗɗo goto mi halta wuuro ngo mi halta inde kono eɓe gandi yimɓe ɗen dokkodirta joni o rokkimi jungo ko neɗɗo goto heedi hakkude amen dokkumomi jungo mbimi an anni noki rewde am nde darɗa e demar galle nde mbiɗa so tawi ko min julnata juulata caggalam o wi wallahi no woodi o wi ɗum de kam Allah haalnima gonga ne namde Gaba Benaɓe nan ɗon mbaɗa jaggi jungo makko ngo mbimi nde taaɓira demar galle ngal mi Allah andini kam bone e ɓerde maɗa so tawi ko min julnata a julta caggalam te min mi waɗa julnude o wi wallahi a haali gonga bato o inci o wi mi haalat gonga o wi mi haalat ko gonga mi anduniki mbimi ha hande noon ƴiƴam hoore warta dande julnuɗo o jangguinɗomo o jangguinɗo ono ko min jangguin ɗum foti kanko Cheikh Baw jangguinen ɓaare mum siraji ɓaare galle ceerno Abdourahmane Déme Abdourahmane Déme jangguini mayso bindir goto ɗum waɗi te nanguirɗo mum ko pour an hurum maɗa ceerno Abdourahmane ƴeew oɗo jeeɗo Allah garɗo anniyaki rewde yam Allah eddanimo oɗo lamto taw ummi koye maɗa so hakkude men ko bolle puyɗe ko an jaggata so hakkude men tiiɗani ko an jaggata kono min kay ko kalamami ko iwata ceerno Abdoul Qadir taawil makko ene ɓuuri nasso celluɗo ko Allah hokkimo wona min hokkimo wona goɗɗo hokkimo 83 nde seereɓe fof ndendi en ñaago Abdou Diouf yo ittu sonadis uji ɗi e nder Fouta seereɓe Fouta fof jum ha kaayi kala ceernajo gonɗo Fouta nga ari eɓe ñaago Abdou Diouf heɗo gueɗal ceerno Abdoul Qadir ko Allah hokki ɗum wona hande ɓe ndendi ɓe jeehi to Abdou Diouf kamɓe seereɓe fof ɓe jetti kamɓe seereɓe fof ɓe ƴetti hoolare maɓɓe ɓe mbaɗi e ceerno Alpha Ibrahima Wandu Kanel ceerno Alpha Ibrahima Wandu Kanel bawmo Cheikh yalla yurmo yaafo hedde ɗo sukaɓe ko juuti ɓe dokkimo manggu kanko ceerno Alpha Ibrahima nadaran darde no nelaɗo sallallahu alaihi wasallam waadno e sahabaɓe muɗum ɓe ittanimo gueɗal annabi sallallahu alaihi wasallam heddima gueɗe ene pecce eɓe gandi ko ɓuuri towde e teddude foof noɓe teddinirimo ɓuuri towde e teddude Qur'an al Karim hol guddiɗo Qur'an al Karim hol haala ɓuuri ko ɓattade Allah ko wona Qur'an
hol haala ɓurke welde Allah ko wona Qur'an Karim nam hol haala ɓurka welde e bangi Allah e bani adama ko wona Qur'an Karim Qur'an nam rokkade ko Cheikh Abdou Qadir o mo jawiɗa mo yo missu e Qur'an Karim nam holto missi suratul anbiya a'udhu billahi minash shaitanir rajim innal ladhina sabaqat lahum min al-husna nam ulaika anha mubaduna ha may ɓe itti gelal annabi sallallahu alaihi wasallam ngal ɓe dokkuno ay ceerno Alpha Ibrahima en heddi ɗon ɓe batti hen goɗɗal gongal ɓe dokki ceerno Amadou Ibrahima Daati nam ene jogui almudu ɓuɗɗum wiye seli pam omo yimini ala rasul sallam jimmol bushra lana ata lana nam wala almudu sowona ñokkano mbiyanmo fordade won yimi yimre annabi sallallahu alaihi wasallam nde haggata nam ɓe dokki konngol ɓe duttiti konngol e ko dokkuno ceerno Alpha Ibrahima wala ko yo haal nam ɓe ƴeewi kaalowo ɓe dokki ceerno Mansour Mahamadou Mansour so tawi annabi sallallahu alaihi wasallam ene jogui kaalowo nam ene jogui haaloɓe kono Aboubacry ɓuuri ɓattade seere men ene jogui haaloɓe ene jogui ɓuuri ɓattade nam ceerno radio mo seeno joguino haaloɓe ceerno hamme acci ceerno hamme baba acci nam ɗonɗo kaalowo caggal ɗum ceerno Mansour ƴetti hewɓe ne kala kono ceerno Mansour hono mum kontiɗi nam ɓe itti konngol ngol ɓe mbi ceerno Mansour yo nantini ceerno Ibrahima ɓe min de ko min nela kono min nanta haala ka min nanta jolfe ɓe totti ceerno Mansour haali haala ka nam heɗo an Abdourahmane de e nguuɗo bata fo fotiri ko ceerno Aboubacry a udditi ceerno Alpha Ibrahima hakke yalkinade mum rahmatullahi alayhi nam kanko no heɓiri min de ko seere mabɓe nelimi yo tan ceerno Alpha Ibrahima seere ɓe Fuuta wonnoɓe ɗon ɓe fof fonnoɓe Fuuta gila Fuuta mbimi ha ɗo kamɓe fof wona ceerno Abdourahmane Sall en wona ceerno Aliou Guidiel en hewɓe en tawa nam yakude dagal seere ɓe yongal yo tan ceerno Alpha o wi min de ko seere mabɓe nelimi nam ɓe tini ceerno Alpha Ibrahima ɓe mbi koɓe ñaguino ma ko ɓe jiiɗi ballaɓe guitta sona disuji Sangara o e Fuuta nam ko ɗum tan ɓe darde darani goɗɗum aɗa wawi ittude balla amin nam ceerno Mansour rahmatullahi alayhi jaggi haalimo wimo seere mabɓe de ceerno o wi ko seere mabɓe nelɗum nam yomi yettine nelal ngal ƴewtoyde kasaji mum 83 nam o wi koɓe ñaguima ko ɓe ñaguima guitta koɓe ñaguima ko aɗa wawi ittude Allah ene wawi ittude kono aɗa wawi ittude nam koɓe ñaguima ko ittu ɗum guittanaɓe ɗum nam so tawi noon a ittananiɓe ɗum ngal gueɗal Allah ene wawi ittudema itta kadi ko ɗum nam Allah adda guitto itto ni ceerno Mansour ɗi konngol tati ɗi konngol tati aɗa wawi ittude guitta nam sa ittani Allah ene wawi ittude ittuma itta ɗum gaddo itte ni ceerno Mansour ha masala o ko ni yaari nam Abdourahmane Déme ndeɗo jonde ene jibina kono yode jibinde ko mbaɗa jibina hannde kadi ko meeɗani jibinde nam ko meeɗani andude mbino on ndeeƴe kadi on ndeeƴat so jiiɗi mbason deeƴe on ndeeƴat nam kadi ko jokkoto hen ko konngol ngol ceerno Mansour o jaabingol aɗa wawi ittude guitta sa ittani Allah adda guittowo kadi itta nam Abdourahmane ma nan ka meeɗani nande hannde oɗo ñalawma ka andan wona an tan reeɗi won e seeramɓe ɓe gona Fuutankoɓe mettini nam e konngol ngol ceerno ngol ceerno Mansour haaligol sabu ko waɗi noon ceerno Boubacar Baysal goto namde Aliou Thiam nana ene wuuri Mayani nam emin jewtida mi ittota tarihi koto waɗi kono ko oɗo masala tan mi faata ga e Fuuta hay min jewtida o wi Fuutankoɓe haɗi Abdou Diouf jaɓande ɓe ittude Sangara o ɓe teddinani galle Cheikh Oumar ɓe teddinani galle Siri Abdou ɓe tentinani ɗumen nam ni o wi kanko ceerno Boubacar ko min tawita mo o wi ɓe ƴetta ko Mansour ko cukalel haali ko fatani haalde nam jikku waɗani jomum bomi ceerno min noon ma jafoɗa galle Cheikh Oumar galle Alaji Malik min kam komi seede ɗum
hayso ɓe garani ɓe kalnama nam mbimo sappo e tati sawwal ñande talata bindi letoro ko Serigne Mbaye ɓi ceerno Abdoul Aziz nam winduɓe goto seere ɓe fuutani jippi galle yaro ɓas mbaɗa ummi Nouakchott ñande hen nam jettimi ɓe mbi gaddu e lettere mo Serigne Abdoul Aziz winduno ji men tomi ko Babacar Jol Fouta windi nam Serigne Abdou ene welti hen ene bismiɓe hen ene mabɓe ene wonde mabɓe nder e boowal mi wona ɗo noon ha binda Serigne Abdou lettere so duuɓi ɗiɗi so hitande hani jaabi fof mi yaha nam iwata galetalɓe mo mbiɗa o kamɓe seeɗaɓe Fouta wonɓe ɗo ɓe no potiri hohoɓe fof mabɓe gon nogas walla capantato subaka fof ceerno Mountaga jogui ko oto muɗumen na waɗa ɓe kaccari hirande bottari nam won so wiyama teddinaka mi anda ceerno Mansour kadi mo mbiɗa o wi Abdou Diouf so itaɓe guitti ala wona noon o wi nam wi ko aɗa wawi wittude